yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorte Sénégal kon waktu yoni to wiyete Bamako lamorte Mali. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓere fi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balɗe 5 lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunnaji ɗi nogas e 5 toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi e oɗo subaka labɗo laɓaɗo to Mali kuliyankoɓe zenim humodirɓe fedde alkayda nantini alarba faltiɗo fuɗɗade uddere laawi guure kayi e ñorodi sahel hirnangue leydi ndi ɗo woɗɗani keeri Sénégal e Mauritanie zenim no yiiɗi kadi haɗude natugol kuɓɓam na mbiyen carburant e nder leydi Mali kulhuli e fayre no joga ma en gartu e oɗo kabaru to Guinée ko hande waɗi duuɓi 4 gila konunkoɓe sammini laamu Alpha Condé horejo kiɗo ndi leydi fedde CNRD e gardagol général Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngu ɓe konunkoɓe fotuno gueɗe kewɗe no tawa e muɗum yuɓɓinde sumgoji laaɓuɗi siwil en garta e dow laamu ko waɗa holto laamu ɓe konunkoɓe tolni ma en gartu hen e nder kabaruji ɗi leyɗele kewɗe e julɓe mawnini jamma paltiɗo jibinande nulaɗo Mohammed o jamma mawninama e nder leyɗele kewɗe ma en gartu hen tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama ɗum noon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali kuliyankoɓe jenim jokkodirɓe fedde alkayda andini wonde ɓe mbaɗat uddere e guure kayi e ñorodi sahel hirnangue leydi Mali gonɗen ɗo woɗɗani keeri Sénégal e Mauritanie ko ñande alarba hecci hanki jenim nantini o kabaru ɗum ko hunde nde ɓe eɓɓuno gila e lewru jeeɗiɗi ɓuuru faltino caggal janguji deggodirɗi kewɗi bannoɗi e on nokku fedde jenim nde e yiiɗi kadi ko haɗude natugol kuɓɓam na mbiyen carburant e nder Mali alo Seyni Ba kuliyankoɓe zenim gandini fawde jukkoje e dow ɓiɓɓe kayi e ñoro du Sahel sabu e biyol mabɓe ɓen balli konunkoɓe ɓe caggal janguji kewɗi baɗɗi e darorde lewru jeeɗiɓiru ñande alarba hecci hanki kuliyankoɓe ciwlimi yimɓe nayo to sara ñoro du Sahel hen ɗiɗo ko sukaɓe jeeyaɓe e ɓesgu Chérif mo Nioro goto e hilifaɓe diine to Mali yimɓe jeeyaɓe e nden nokkure gandini kadi kamioji kewɗi duppama fedde zenim haɗani ɗon tan nde yiɗi ko hattude natgol kuɓɓam e nder Mali nde fedde rentini dognoɓe kamioji ummotoɓe to Sénégal Guinée Mauritanie e Côte d'Ivoire rewoɓe e ngol ɗon lawol kayi kuliyankoɓe kulɓini kadi yimɓe joloɓe e auto ji Jara transport moɓe tuumi ina gollido e laamu faddiwu ngu so tawi noon ɗe eɓɓoje kuliyankoɓe foof laatima ɗum musat no feewi e ɓesgu kayi e Nioro kadi ko heddi e Mali ko daɗata hen tugnadi e yoga e humpitiɓe fedde zenim nde yiɗi ko ɗeɗɗude e hiiɗade leydi Mali ndi tengti e Bamako sabu gueɗe mabɓe foof natirta koɗo lawol kayɗo guure kewɗe nana hande e uddere hono no guure gonɗe e wuddu leydi ndi sababu nde janguji kuliyankoɓe laamu ngu hattino ɓesgu kayi e Nioro ene wondi e yoga e diwnuji hono Ségou e Sikasso yaltude jamma